golle ɗen ɓen ɗo ni. Tigi alaa hettaade. Sa gonɗa yaade toon. Ani ko ɗum waɗde toon. Jiwa tan alaa toon. Mawɓe. Nde jam. Alaa jam. Jam tun. E ɓawti ɗum kadi. Ko jiwo kelɗuɗo, dariiɗo. Ah. Na ɗum wi'i. O jiwo ɗo, miɗen weldi. Mo kelɗi, mo janngude, mo waɗi médecine. En ngardi gaa noon yo hiwron. Jiwa tan alaa toon. Birama en ɓe. Ɓe jam. Ah. Ɓe mbawti ɗum kadi. Nene, miɗen yiɗindiri fii dewgal sunna e farilla. Ee? Karim ka ni? Wona an ni. He, fan, fan. Ɓawti ɗum honɗum? Ee, a o jiwo weliima few. Mi faalaaka o jiwo hannde, mi faalaaka o janngo. Min ko mi mokoba. Ko haala woota mi woolata. Ko mi innu ma ɗon ko Fatimu jombata, ko Fatimu jombata. Mi yeeto ma ɗum, yiɗɗa jaɓuɗa ko Fatimu jombata. Illa ko wona ɗum muññoɗa lan ko muññiɗa ɗon luttuɓe ɓen fof. Watta lan ɗon, mi yeeto ma ɗum. Habbe mi haalno. Onon tigi ɗon anndi itamu Fatimu woni on fen ɗo ni. Jooni ko faalɗon ko wiyan o luttirni. Ko to tetto ɗum. Tetto ɗum. Fi Allah nan. O fi Allah on, o wolante. O wolante. No, pullo moƴƴo mo. Jooni min miɗo waawi wonde ni mi jombaano mi heɓata ɓiɗɗo. Gasi, menen na men tugula. Mi yeeto ma ɗum yee ko goonga ko ɓenni ko. Gorko no metti waɗande ko goonga. Ko an Karimu jottoɗo hannde haala ɗum. E ko nanga miijitotaako Karimu. He, Karimu, nene, he. Ono mari fiancé. Wala mo. Feeni ma jooni a naati. A waawata ɗum. Ina mari fiancé koto. A waawata ɗum. Ina mari fiancé, ok? Eyi, mi himo. Hiɗa anndi ko mbo jeyɗo min, ko min jeyɗo, wona o de. Mi yeeto ma ɗum nokku mo yaho. Ndaara nan tun no jiwo wayi mo janngi médecine, mo janngi ɗum ɗo e ɗum ɗo. No, jannga, he, he, Fatim. Yeeto mo. Nene, ono mari fiancé. Beebini ma jooni a naati. Sa tappitiima hannde kadi a ƴakkay lan. Karimu dugula. Ye dugula. He, ittin, ittin, ittin. Immane men ɗo. Nene, nene, ndaari no neɗɗo wayi. Anne gombe wal ka. Ɓe ko bandi ɓenni. Ndaar tun sukunu makko, ndaaru zippu ko o watti. Woy mo arɗo hollugol ay o jombu mo. Ɓenni mo o tata ndaara. Yaw, salteɓe. Sa additi o ɗo hannde kadi mi huwete ko yiite o waali geena. Gorko dugula. O yakkono o ko dugula. Nene. Nene. Ça va? Ça va. Nene, a nawni? Je ne me sens pas bien, quoi. Mi sellaa, j'ai mal. Tu as l'air bizarre. Qu'est-ce qui ne va pas? Regarde, regarde, ma chérie. Explique-moi. Toujours rien n'a changé. Mais je t'ai vu, mais s'il te plaît, laisse-moi aller, quoi. J'ai mal au ventre. Mais n'oublie pas, je t'avais dit une fois que j'étais le Père Noël. Aujourd'hui, regarde. Fulɓe ɓen wo si ndiyan saaƴi hannde, maru goɗɗan ngo seeɗa, fii si ceeɗu hewtiri, hara a golliray. Merci Alassane, mais s'il te plaît, garde ça pour toi là-bas. Tes proverbes, j'en ai marre. Laisse-moi me reposer tranquillement, s'il te plaît. Ça se voit, oui. Nene chérie. Action. Kane. Ouais, chérie. Ça va? Merci, babe. Ah, nene ɓe gollirto. Wala mi yejjitiima o wolande surprise mum. Ko mi waɗi hanki. Andi hanki ko mi waali. Ko mi hoyɗi hanki. Woy ɗa heɓi kum bobo. Ɗa heɓi kum bobo. Wo miɗo iwti golle, miɗo yi kum bobo um no doga, no doga, ko wara kum jaɓɓo lan. Kum nunno lan, ɓe sodani kum vélo biscuit. Kum inna lan papa, papa, papa chéri. Eh, Habiba, ko jiwum hara ko jiwum soyeteten ka ko gorko. Si ko bobo gorko gorko, si ko bobo um jiwum, ko mama nga ñinnitirte. Sa min ma kum jaɓɓo lan, eh chéri, min ma non. Non, si kum heɓi, ko min ko nandata e makko, na ya, na kum nandata e makko. Kadi? Na? Ka weltaaki woni, on nangan kadi chéri. Ka, ɗa duwano yawde ɗa ndi ka hôpital ndaara, waɗa échographie fii kum bobo. Ka? Ko toon mi woni iwde. Wo on ɗum, ko bobo jiwo ka ko gorko? Eh, go chéri, dis-moi. Mi waɗama wonande ko en fait. Ya, ko surprise mi waɗan ma ni. Ani mo falla surprise de. Andi ɓe juuɓe ko ni ɓe way. Woni ko goɗɗo surprise tun kon gasi mi landaaki goy. Karim. Kono chéri. Non, ɓay mi andi ɗa faala lan suuɗude fii bobo on kon. Problème alaa yo, problème alaa. Ndon ɗo waɗde tun. Eh, écoute, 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 s'il te plaît. Je te vois très heureux, tu m'aimes quoi, franchement. Ɗa yiɗi lan, mi annda si tawi continue e si change quoi, en fait. Mais tu sais, je t'aime beaucoup, ka. Dis-moi, s'il te plaît. Ɗa anndi miɗo yiɗu ma ka. Lanndotako lan service ko mi ronkanta ma. Mais dis-moi. Je suis là pour toi. Karim. Reedu an ɗon avortike. Honɗum? S'il te plaît. La ilaha illallah. Koto Karim, koto Karim, on jaaraama. Maas waɗi ka boutique mon, boutique o fof sumi hay fus yaltaani. Boutique ko ɗum nokkolirɗon ko non ɗon.